mami fewjo yaademi madina tawademi munyanama fayedemi ono kudaka nguleki modum dom kaji modum majolde modum hada tamidaka sechuka ku hebama mango danyama oto hen ko adama yeta bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe so jiiɗi mbiyen Gounass TV en calmini dendagal bandiraɓe foof e kuuɓal en mbino yoɓe jokku golle ɓe jokka rewidade eɗen jokki golle banggueji dakaji ɗi garɗen gaaɗi guila to Daka Tonguia haɗo e Daka Fakuru joni joni o won musidɗo mo daroɗen ina wawi taw ko ngol ɗo woni gaddunol makko e nder Fakuru musidɗo tedduɗo namɗo mo holto immori e holno o wiyete. bisimillahi rahmani assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu min ko Allah jibari mbitemi jeeyami ko commune Bonkonto Toyete eyyi sa wuro ngo no ɓuura andirede ko Purega kono noon woni e kayitaji yiɗi ko kayel besel minen e sahatu ko 2 kilo inchallah a meeɗi arde ɗo e Daka Fakuru walla no foti laabi garɗa ɗo e Daka Fakuru e kadi holko jiiɗa e Daka Fakuru ko a wowani yiide walla ko ɗum bettuma no feewi machallah alhamdulillahi rabbil alamina nde wonno Allah ene totti en gueɗal ngal ganduɗa wona ɗaɓɓetegal dañe ala ko Allah tan welete totta on ngal gueɗal nde totti en ɓeɗo serenɓe totti en ɓeɗo waliyaɓe Allah moƴƴuɓe ɓe sincani en ɗum ɗo enna e barke goto fof no barkinoro e muɗum ene wayno ko Allah wino ɓu anfusikum wa ahlikum nahran kala yiyowo hoore mum ma daɗ jaygol sababu nde ɗi dakaji kala wawɗo julɗo arɗo ɗaɓɓani hoore mum gati ko ma ɗaɓɓe ɗaɓɓuɗo en foof ma dañ inchallahu aljanna muɗum heɓoto koye ɗiɗo moƴƴereji qur'ana ne jangge sayfiyaji no jangge wasifaji no waɗe lazimaji no waɗe dendagal moƴƴereji foof ene waɗe Allah kam ko ɗum tan ɗaɓɓi e neɗɗo bisimilla alhamdulillahi rabbil alamina min konngol am taari ko konngol ummatul islam o pat neɗɗo haalanta kala neɗɗo so tawi ɗum ɗo addana ɗen ɗum no mbiɗen ni ko moƴƴere Allah tan e yidde Allah e yidde nelaɗo Allah addani e okki en ɓeɗo serenɓe kala neɗɗo yiɗɗo dadde janggo yiɗɗo malede tawa kadi ko malaɗo o so nani ɗum ɗo o lutetake ɗum o tawtote ɗum minen hikka men fuɗɗi arde kono inchallah min piiɓi anniyaji min ƴetti bagasuji amen min ƴetti alhaluji amen pat so Allah jaaɓi kala nde dakaji ɗi foof waɗi hono no Gounass ni ma taw men e dakaji ɗi min ero noon population o foof population Pacana tout Pakkan tout Bisaboru foof Sénégal pat Guinée Bissau Guinée Sékou Touré ɗum ɗo ko moƴƴere nde ganduɗa hay hunde alaɗo nde wawi ɗo haaɗude ko hajju mo anduɗa taw ko hajjul mabrur hajju jaɓaɗo kala arɗo e ɗum ɗo e naw dañi hajju mo ganduɗa ko jaɓaɗo inchallah machallah jarama a weltini kam min so wiyama ceerno Amadou Ammar taadi ko ceerno Amadou Ammar wiya a ɓeydi kam weltinde a ɓeydi kam softinde ngati ceerno Amadou Ammar ko kanko wiyayni ko geecuji ɗiɗi geecuji 4 Allah rendinani en so tawi kanko ceerno Amadou Ammar ɓi ceerno Tidiane ɓi Seydi Alhaji Mas Saydou tañirawo Sharif tañirawo Seydi Ali to Seydi Ali to henna on woni arowo ɗo ndenden e muɗum omo arda e saɗo surafa en ɓiɗɗo Sarifu tañirawo Sarifu Alassana hono Seydi Adnan ɗum ko machallah ɗum koko yettirte Allah ɗum ɗo de wimi ko moƴƴere tan nde Allah suɓani en so Allah noon tottima hunde a jaggani sa ƴeewoyi nden a dañata ɗum ɗo ko moƴƴere Allah inchallah konngol ma mbayni eyyi konngol am mbaynigu mbiyatmi tan ummatu islam o foof no winomi ni minen kam min beltima kattude weltare men dañi duwowuji yimɓeɓe foof dañi duwowuji weltima ene fewi population o aha koko waji o wino ɗo ko ɗo ko Seydi waji o noddirno ni hande ko ɗum noddande woni ɗo inna awwala baytin wudi alinnasi lillazi bi bakkata mubarakan hudan lil alamin wa fi ayatum bayyinatum maqama ibrahima man dakhalahu kana aminan kala natuɗo e dakaji a hoolima aduna ila kharama inchallah aɗa andi Allah wino e jomirawo subhanahu wa taala yaafoɗo menen komin fulɓe Fouta Allah wino inna allaha la yudiu ajra al muhsinina onon moƴƴinoɓe ɓe Allah yeɓaki jobdi mon
jobdimol ko Allah taw wawata ɗum wadde kala hunde ko kewi e aduna Allah o ɗon feññinana yimɓe ɓe moƴƴereji ɗi ko ha ɓeydo pour yimɓe ɓe wawa nottade e moƴƴere nde wawa arde malnoro ɗum dañnoro ɗum no tijjani yawira daɗal e malal ni onon kadi ko yimɓe moƴƴuɓe ko malaɓe inchallah ha min ko Allahji bari mbitemi eyyi Allahji bari Purega ko mi imamu juma o seydi Allahji oɗo seydi ceerno Amadou Ammaru udditi juma o e yamirore ceerno men khalifa men ceerno seydi Allahji Amadou Tidiani Ba kanko udditanimi ɗo juma o meɗen gollodira kadi gila nden omo duwano sukaɓe hande alhamdulillahi rabbil alamina barke ari sukaɓe foof barke ari ɗum ɓen arno ko juurademo e yiidemo o ɓeyda duwaw beele kadi ɗum no fuccito edna Allah o foof o duwato ummatul islam fofof e dendagal tagore Allah nde ko Allah tagui ala won délégation mawɗo ardumi ko délégation mawɗo ardumi kadi won délégation ummotonoɗo ɗo joni Guinée Bissau mi noddiɓe joni baɗiraɓe ɓe anduɗa oɓe yahayno Madina sa foof yettinoyde juuragol maɓɓe khalifa o ha hande noon machallah ɓe yettaki tawon kono mi habodiri e maɓɓe mi acciri konngol to nder wuuro to soɓe ari ɓe yiyat ceerno ɓe yiyat Sharif ɓe yiya on ɓe wona weltare monanade Allah inchallah ay on jarama Camara jonde ko assalamu aleykum warahmatullahi taala wa barakatuhu adi taw mi salmino mbiɗo juuro kadi khalifa men o khalifa men ceerno Tidiani ceerno khalifa gueɗal makko wiyetteɗo Amadou Ammar joni eɗen ɗo Daka Fakuru eɗen ari ɗo hande gila hanki eɗen Daka Fakuru Daka o weeli teddi moƴƴi newiki ceerno ɗon ɗo kadi joni adi ñagge hen ten ko duwawu minen komin almuɓe ceerno Tidiani almuɓe ceerno Amadou Ammar en minen ɗe foof oɗo wiyete ko ceerno Ibrahima Diallo Barkatu o ko almuɗo huññiɗo Qur'ana oɗo ko lamarana bari wiyete jeeya ko maayel laafu oɗo taggam ɗo Ibrahima bari ko ɓooyɗo arde e dakaji he ko andaɗo kadi e dental he kanko e Alhaji bari fayde ɓe wayni ɓe sertata ko mocciɓe kadi o wonɗo kadi jongo ɗo ko Adama Sow e Adama li wettete sa'atu o jeeya ɗon ko wuro ceerno noon wuro anen kadi ko wuro ceerno minen ko ɓe ceerno alhamdulillahi rabbil alamina Daka o foti weeli ɗo kay moƴƴi aɗa ñagui hen taw ko duwawu alde joni kay no wiiɗa ni yimɓe arata e to tan ara adda bagage mum adda kadi e kaake hen sino jogui woodi hen ko adda kaake wallitoya kadi e Daka o sifa Daka o ni wayi ni kay sifa Daka o no moƴƴi wadde hen kadi hunde no moƴƴi tawede hen kadi no moƴƴi wona e Daka o kadi gila Daka Tonguiya ha Daka Fakuru ɗo woni Dakaji men enen yimɓe ladde woni yimɓe dowli gaɓe yimɓe le wuro ngo leydi ga kay ko Daka Tonguiya Daka Fakuru jeyɗen wo Daka mawɗo to kay ko Daka leyɗele haɗata noon notoɗen kadi jeehen wayi ko baykinorde tan haten ko yehi baykinorden seeɗa aroɓe hen e ceerno men ceerno Tidiani ceerno enen makko fof baykinore wonde e Daka ha Daka Sako alhamdulillahi rabbil alamin mo ɓooyi arde o Daka ɓuuri duuɓi capanɗe gila Daka fuɗɗi Daka Fakuru fuɗɗi mi aray Daka Tonguiya gila fuɗɗi mi aray fuɗɗinomi arde Daka gila Demba Kumba mbeɗo ara Daka mawɗo ha ɗo yahata ɗo hande mbiɗa yaha minen wiyata Daka law taw ko no wayno pont simi yaha jama tan waɗi ndiyam Allah waɗi joni ɗum fof yoori joni ndiyam waɗama goudron joni yahay tan e yettode Allah e naaɗe mum e Sakho Tidiani e ceerno barke Allah e barke makko waɗi ɗum wassalam ene waɗi waylo no feewi no heewi kadi joni kay no wayi ni kay usti hunde itti hunde nde na ustu ko ittu ha laaɓi ko wonno hubam binne yagal itta hubam yagal itta hubam yagal kala yeehi ha laaɓi joni won tan ko diina l'islam tan ngal yarɗa fof sina ɗum kadi saldu yarɗa ni ceerno enen tawa en yaade hen ko laaɓanen hen ceerno kono enen noon kamɓe ceerno gila law gila ko ɓooyi babaji amen ko hen wonno Ceerno Kunkuli en ko hen wonno ceerno Abdoul en ko hen wonno ceerno ɓooyi en Badial ko hen wonno eyyi ko noon mi salmitima mi salmina dental ngal fof kadi Daka o ardi tan gila 2006 min jeeyi udigol juma jaɓɓade udigol juma Kollo min kaldi toon minen ɓe Pakurunaɓe ɓe min kaldi ñagade o taw ɗum Allah addi ɗum amen min kaldi toon pour ñagade o Daka min kaldi ha min kawri min denndi woodi ko min denndini toon pour min gara min janto wuro ngo si tawi ceerno jaɓanimen min keɓani ñaade hen ceerno min garti
min weeri subaka min tawi ceerno waali ñanden ko ɗaharatu min tawa ceerno ɗaharatu Allah waɗi jantimi ceerno wiino ceerno Abdou Aziz Kane Diabo ceerno Abdou Aziz Kane jaabi o wi ko ñaagi ɗon ko ina moƴƴi kono noon ina haawimi joni ndungu toɓi no daka waɗete ndungu koye mi andano ceerno ko jaaboyto kono min kam ko ɗum ɗo ari haqqilla nden ceerno moosi o wi ko gonga o wi ɗum ɗo koto Allah umori rewi e makko o wi mi Allah jaɓi mi jaɓi te wonata o wi so Allah jaɓi hayso ko waktu goto mi arat pakur julden ɗon foti hen daka o ko noon o waɗi kadi Allah waɗi o aroy min julde ɗo waktu goto daka ɗo waktu ɗimmo o ala sala min julde tan mbeɗen kokkano ñande hen ndiyam fuɗɗitode jan hen min kokkita eyyi min jogui en caɗele seeɗa tan ko guure saraje ɗe argol ngol e meɗen jawi ɗum sabu amen kam haysi wuuro fof haysi ko yimɓe nogas ma yimɓe sappo garanno en kana ɓurno ni kono sa ƴeewi ɗo ko hoɓɓe Madina ɓe ɓuuri hewde walla ummotoɓe Guinée Bissau kono guure saraji ɗiɗo ha e nder wuuro amen go yimɓeɓe tawa wona noon yaltiri ɗum min jiiɗi ɗum hawna toon e du'a ceerno Allah waɗa ɗum ɗo fof nawoyo kono ɗum kam minen meɗen jawi ɗum meɗen jawi argol yimɓe amen ɓe kay e nder par ce que woɓɓe nayi waɗo Kolda ha ɓen garna ara ha kunkane fof ne ara ɗo kono noon guure saraji ɗo ɗi tawa hewɓe mi jiyata ɗum eyyi alhamdulillahi rabbil alamin caggal kadi salminde bandiraɓe salminde julɓe e salminde dendagal kadi presse o e média o eɗen calminaɓe kamɓe foof eyyi alhamdulillahi rabbil alamin ha joni eɗen jettira ɗum Allah e nelaɗum eɗen jetta seeremɓe meɗen eɗen jetta dental ngal alhamdulillahi banggue tonguiya en mbaɗi alhaali courant o no foti wawde waɗirede ni ene wona kala hitande ene ɓeydo no hikka ɓeydori ni ene ɓuuri ko yawtuno e duuɓi keddiɗi foof Allah waɗi hen newuye muɗum kadi Allah newni kadi sukaɓe électricien ji dariɓe e Madina e fondation dental Dakar organisation électricien ji ɗi kamɓe foof ɓe gaari e keewal ɓe daari hen goto fof waɗi hen jungo mum waɗi ko kañum jeeyi waɗi ko dental ngal jeeyi kadi holliri ɗum kadi ɗum ko yettere Allah no fewi hikka kadi Allah newni ene ɓuuri duuɓi jawtuɗi fof to banggue kadi kuɓɓam ɗam e to banggue kadi dendagal ko ene golle hen to banggue électricien ko hikka kadi ɓuuri yajande yimɓe kadi ɓuuri kadi yawande yimɓe kadi yimɓeɓe kadi ɓuuri kadi famande ɗumen tigui jaññane ɗumen mbawi liggade golle ɗe alhamdulillah eyyi ɗonne kadi eɗen jetta Allah e nelaɗo Mouhamadou Rasul sallllahu alayhi wa sallam eɗen jetta seremɓe meɗen kadi eɗen jetta kadi ardiɓe Sénélec ɓe nden to Dakar ne yeheteno wayno Dakar oɗo caggal 2006 o e tonguiya ko adi 2006 o sene yeheteno nden ceerno sodanno fiiluji mum sooda lampaji censiraji pappa hettuno hen Allah waɗi noon ko kalfina ɗen to banggue Sénélec gollodirde e mabɓe to banggue dental ngal kalanmi yo Allah ɓuɓan Dayim Gueye kalanmi Dayim Gueye totti en fiiluji ha timmi kadi totti en lampaji ha timmi wi en golliran dental ngal kala to dental ngal gollante kamɓe Sénélec ɓe mbaɗi hen juuɗe mabɓe ballal Allah e nelaɗo mum ɗiɗo fiiluji kamɓe tottuno en kamɓe kadi totti en lampaji ɗi kadi commerce aji Madina hikka kadi mbaɗi hen doole mumen kala kankayel waɗi hen lampaji waɗi hen juyiji waɗi hen fiiluji ɗum kadi ko yettere Allah e nelaɗo mum faati koye dental ngal ko ɓesgu dental ngal tan gollanta hoore muɗum e caggal yettude Allah dendagal kadi sukaɓe men électricien ji wonɓe e nder Madina eko takki Madina foof gila to Dakar mawɗo to ha Tonguiya ha Pakour kamɓe foof Allah addiɓe ɗo kadi ɓe mbaɗi hen golle ɗe ko kamɓe jeeyi ɓe mbaɗi hen golle almudagal golle ɗe noon koɗe almudagal woto neɗɗo sikku noon ene waɗi jobde ko almudagal woni hen kadi e gollande ceerno e gollande l'islamu e gollande e alhamdulillah rabbil alamin ene waɗi ɓeydare goto hen foof kadi ne waɗi hen ɓeydare nde kadi ene ɓeydi ɓeydare nde kala e mabɓe gummiɗo ɗo so yettima Allah ne holla ɗum ɓeydare nde nde wonno kañum ko ardi hen kadi ko Allah gollinira kadi ko Allah tan kadi woni hen kadi gollana ko l'islamu daranaɗo kala ko neɗɗo waɗi hen waɗani ko l'islamu ɗum kadi ko yettere Allah e nelaɗo mum eyyi alhamdulillah hakkude amen kadi e yimɓeɓe nde wonno yimɓeɓe sa fuɗɗima ɓoydude e mabɓe goto hen foof aɗandi nokku muɗum min keewi ko ardade goto hen foof to nokku mum ɗo min gollana ɗum so ari tawa golle mum ene timmi to banggue lumiére mum e to banggue to charge to prisaji mum min garat min mbiya ɗo ko nokku kaari en ɗo ko nokku kaari en ɗo ko nokku kaari en min golla noon ha moƴƴa to jomum en gaari keewi taw min keewi he arditade min keede yesso kono so Allah addiɓe ɓe tawata ko golle ɗe ene timmi ɗum ko yettere Allah e nelaɗo muɗum kadi eɗen ñaago Allah kadi nde Allah ɓeydata sukaɓeɓe mbaw ko yañanaɓe kadi ɓe ɓeydo gollude ko ɓuuri koɓe golli ko gila to Dakar mawɗo ha e Dakar cawdi ɗi foof ɓe darima hen noon darde tinde sukaɓe électricien ji Madina eko takki Madina ha e Dakar ha Kaolack dendagal électricien ji aɓe jokkodiri hen aɓe ballodira e ɗeɗo golle
ɓe mbaɗi kadi golle ɗe ko kamɓe jeeyi ɓe mbaɗi golle ɗe ko golle ceerno mbaɗi golle ɗe ko golle l'islam e Allah kadi waɗani en newuya hikka ɓe mbaɗi hen kadi ko wayno zeye kamɓe électricien ɗi fof ɓe ndendi goto hen fof ene jogui ko ardi sa noddi mawɗo o mawɗo hen fof kadi ene jogui almuɓe ɓe gollodirta fodde ɓe jangguinta to banggue courant goto hen fof ma suɓanoma hikka ari ɗo ko équipe Abdoul Demba équipe aji keddiɗi fof ndendino Dakar équipe Amane Ndiaye o jogori yaade Padiam so Allah tawni en inchallahu rabbi so Allah jaaɓi mami fewjo yaademi madina tawademi muñanama fayedemi ono ko Dakar nguleki moɗum ɗom kaaji moɗum ma jolɓe moɗum haɗatami Dakar so cukaku heɓama mango dañama oto hen ko haddama yetta